ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وبركته تنزل البركات، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد bandiraɓe am fulɓe mananaɓe ɗengal fulfulde mi homnawre julnane. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. a ɗawta yettuki jomirawo ceniɗo kokkuɗo en bawɗe fuɗtuki moɓaki imma wakkati ɗum pindinten bandiraɓe meɗen dofi ko memi madina men dina juldanku. hande inchallahu ta'ala nasiha meɗen yahi yaki imma wasiyaji sappo ɗi jomirawo ceniɗo wa'ani en nder qur'ana nder suratul an'am daga aya hemre imma sappanɗe joyi igo o yago hemre sappanɗe joyi imma tati. allah jomirawo ceniɗo wato innani en ayaje gon latiɗe ɗe moɓi wasiyaji sappo. sheikh usmanu allah jomirawo yafamo nder deftere ihya usunna wa ihmadul bid'a waddoyi wato riwaya daga abdullahi ibn mas'ud yardi allah tabita imma abdullahi ibn mas'ud o wi man arada an yanzura ila wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allati alayha khatamuhu falyaqra hadhihi al-ayat. abdullahi ibn mas'ud ko mo yiɗi yi'uki wasiya ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallam wattani jungo o fi hatimire makko dow majjin to o janga ayaje nder suratul an'am. allah jomirawo ceniɗo maya qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bilwalidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أجد الله جمرة وتشنيد ويأتا قل جاء يا رسول الله ندى أماتور ما جاء تعالوا قري أتلوا ما حرم ربكم عليكم. gare mi jangana on wato fiiji ɗi allah jomirawo ceniɗo harmini dow moɗon yo allah haɗi on oki. yen dari suratul an'am sura no latingol wato gol inni fiiji ɗi al'ada himɓe jahiliya lattiɓe ɓe karmini fiiji feere feere daga nder bisaji lattiɗi allah harminayi. to ɓawa allah jomirawo ceniɗo inni wato ngaɓare maɓɓe nder suratul an'am ayaje feere feere. to sannan ƙarshe ko ya gare majji sai allah jomirawo ceniɗo to on giɗi anduki ko woni haramun ko woni halal ko woni wajibi to gare hande mi jangana on ko allah jomirawo ceniɗo farliɗini daga imma deftere muɗum. fiiji ɗi allah jomirawo ceniɗo wato farliɗini dow moɗon haram imma halal allah tushriku bihi shay'an aranni to on kawte goɗɗo imma allah. al ishrak billah wato hawtuki allah imma goɗɗo ko way ma andi allah jomirawo ceniɗo imma woodi wato sifaji latiɗi allah tan heni imma majji woodi kuma kuuɗe latiɗi allah tan heni imma majji. allah jomirawo ceniɗo kanko tagi kowa, kanko woni diskino, kanko woni gurno, kanko woni mayno, sannan kuma kanko tan heni reweki. to fu ko laati hakke jomirawo ta adu ɗum kokka goɗɗum. shirka ɓurɗum mawnuki
ɓurɗum yidduki kan woni wato neɗɗo hota en mari wana goɗɗo laatiɗo wana Allah. Allah jomirawo ceniɗo kan tagi en daga en laataki komi. Allah jomirawo tagi o waddi en duniyaru gam ɗume? wana gam komi sai gam diwanenmo. Allah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. wala goɗɗo waɗi mi tagi jinnaji imma ɓi adama to na gam ɓe diwana en mi'in tan inji Allah jomirawo. ɓi adama hande to ɗali diwal Allah hoti imma rewana goɗɗo tana Allah to lallai dibare muɗum boni. wala zunuba ɓurɗum yidduki lattiɗon Allah yafatako kowa mayi dow majjum tana shirka. inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah yafantako ko moye mayi imma wa'a shirka imma jomirawo. Allah imma yafoto ko ira kayi zunuba lattika ka yarayi imma shirka. annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hokki habar der hadith al-qudsi Allah jomirawo ceni mai'a ya abdi law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Allah jomirawo ceni ɗo mai'a ya anjiyaɗo am da a wardanayi an zunuba lattika ka hebbinay leydi duniyaru fu duniyaru e laifi maɗa non zunubaji ma non nden nan kawruɗa jomirawo a hawtayi Allah kowa nder dewal maɗa a wa'ayi shirka. Allah jomirawo cinɗo min bo mi wardante imma ko heewi duniyaru imma yafuye. amma ko woni Allah yafatako kan woni shirka. shirka de wana goɗɗo laatiɗo wana Allah. shirka natta nder masifa way ko nodda Allah jomirawo go'oto sai kota kuma nanga noddugo goɗɗo mo laataki Allah. shirka kan woni ada sifa laatika Allah jomirawo ceniɗo kanta hini e makka sifa gurnan sifa andal gaybu sifa laatika wato riskinki ko maynuki ada kaɗo sifa kokka goɗɗo laatiɗo wana Allah. ta wa'i ɗum a yofi Allah to anda yuki dibare ma boni. ko kala wakkati finde fu eɗen janga fatiha aqalla calanɗe 17 nder julde meɗen ɗe farilla. ta ummike julugo kono gi'ata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah jomirawo ceniɗo an tan min dewata kuma an tan min ɗaɓɓitata wallinde muɗum. ashe adi alkawal hakkunde ma imma Allah yuki are wana Allah goto to koma to yago yawto a natti nder wato ainihi masifa goɗo may ko nodda Allah jomirawo go'oto sai kuma a hoti kadi ɗa nodda goɗɗo laatiɗo to wana Allah. kawai Allah jomirawo ceniɗo yi ta'alaw atlu ma harama rabbukum alla tushriku bihi shay'an. gam tabbitinki tawhidi imma riwki shirka waɗi Allah jomirawo ceniɗo liloyi annaboɓe muɗum moggal maɓɓe. walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu tagut. ashe bandiraɓe an julɓe dole neɗɗo ummo anda koyno woni tawhidi koyno woni shirka. koye Allah harmini daga ko laati ko wurtinta neɗɗo e madina. enen jangi deftere nurul albab cheikhu usmanu Allah jomirawo yafomo o inni fiiji feere feere laatiɗi gurtinan e neɗɗo daga julnan. neɗɗo ko imma juula imma suumo imma wa'a ko kay kuugal ngal julnan inni neɗɗo imma wa'a ira fiiji ɗiɗo fa to anda yi'ugo gaba ɗaya ma kam wala ma lisatake ma nder julɓe fa kawai imma bonna wakkati mo hana e juula no e junnan non kuma e bonna wakkati muɗum. daga imma ira fiiji ɗi o inni wato sihiri yaago to boka e yaago toynon wa'uki siddabaruji feere feere sai on kuti nder deftere majjum en jangi ko neɗɗo hota imma nodda goɗɗo laatiɗo wana Allah. nden no bandiraɓe am fulɓe daga nasiha min caliɗo e derke nder wato wasiya ɗuɗamon ɗum jomirawo ceniɗo woni imma wa'ana ɗen nder wasiyaji 10 ɗi jangoyɗen nder suratul an'am. Allah jomirawo ceniɗo indini en wasiya arandejo yiki Allah tushriku bihi shay'an wato kañum goni janginta en jogoɗen tawhidi kuma gotiɗinen Allah anden fof ko darteten duniyaru to jowen ɗum dow dewal Allah jomirawo ceniɗo kañum ta hokkata en kisnan duniya imma lahira. annabi sallallahu alaihi wasallam imam mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata. ko moye maayi wa'ay shirka imma jomirawo haqiqa o nattay aljanna. amma wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. ko moye maayi kambo imma wa'ay shirka e hawta Allah imma goɗɗo nder dewal muɗum to haqiqa hiite woni hotirde muɗum. Naam, wasiya ɗiɗaɓa Allah jomirawo ceniɗo yi wabil walidayni ihsanan.
nden nan kuma saroji moɗon wato ɗottanoɗon saroji kuma moƴƴanon ɓe. saroji men kamɓe woni sanadiya, kamɓe woni sababu garol men duniyaru. Allah jomirawo ceniɗo innani en ayaje fere fere nder qur'ana yuki lallay saroji dole ɗum ɗottanoɓe. hande ay goɗɗo to ummoyke emma nanta haala saroji mum, goɗɗo ma daray to mawni fuɗɗina tuki duniyaru hidini saroji muɗum. goɗɗo ma ira sukaɓe men fulɓe, goɗɗo a tawa ma de ummike mum fuɗɗi nattugo duniyaru shikenan hidini saroji muɗum, wala ko sulɓima maɓɓe, o yata to maɓɓe o lildataɓe hinnore, komi wala ko sulɓimo e saroji makko. goɗɗo bo o nyande te'i dekon kan hawtata ɗum imma saroji muɗum, wala ruspare asara ɓurɗon jasuki duniyaru a hidini saroji maɗa lattiɓe kamɓe goni wato sababu garol ma duniyaru. Allah jomirawo ceniɗo imma innana yoki wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma. Allah jomirawo ceniɗo fala taqul lahuma uff. Allah hitake nder kita mum ka shari'a yoki to on ndewan goɗɗo tona Allah, sannan saroji moɗon bo ɗottanon ɗon ɓe. Allah jomirawo ceniɗo imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma, iwa o goto nder saroji maɗa wato mangu hewtoɗum amboyɗa wuri, wakkan ko gadduɗa sembe ma ko totiri kila innama imma wuri ko bama imma wuri, kila ma lokaci on nayga ko nangi ɓe laafi ɓe tampi ka'e ma ɓe jari lesdi duniyaru no wayi hande jango sai Allah. to koyno hani wakkati on ummoɗa darɗa amma dow maɓɓe ga'anaɓe ko ɓuri ɗum ko ɓe ga amma de nde gonɗa so ka iya ɗo wawa ko de lati a wawata, amma ni ɗottanoɗa ɓe fodde bawɗe maɗa. Allah jomirawo ceniɗo fala taqul lahuma uffin, ta yi'uɓe haala kahana, wala tanharhuma, ta nangu nyalfaki saroji maɗa wa inna ba baba, ta nangu nyalfaki ɓe gam ɓe gima wane yahu ga kada giya kai ga Allah mi wallahi min mi wata mi sumi no haraka moɗon dotti on kon joni banda wolo banza jun. Allah jomirawo ceniɗo fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman.